jamal fine moɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wiyoɓe wimami caggal yettude Allah ko julde nulaɗo makko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Badiaminata Abdoulaye ko danna baɓe o goɗɗo gila hunde wodani kala ko wodiri sababu nde godal muɗum e jetti jikkanaɓe nene baba waɗɓe sabiɓe godal meɗen handi ina hawre nogas e jeegom tataɓiru boyi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw ko ñalawma hoore biro eɗen kewi artante bandiraɓe kala saaha e o ñalawma ko aboti e pulaar wi wadde dawal min pulaar wi hulko ese resi ɓoyda e gande pulaar wi yitere rondotako kono ina andi ko hoore hattani pulaar wi hoore fultinde ɓuri moñde pulaar wi ɗemgal e ñiiji koddi kono ina kaba saha e saha fof pulaar wi ɗemgal ina wawi lettude jomum ɗemgal so ñallinani wallinani mahal ko ina wiye ittu so tagowo tagi baylo waylata so jungo inane dande ɗeɗɗere kam yawtani wondiraɓe musidɓe tedduɓe e jamre nden ko musidɗo mon mo wona misibo mon Basiru Ba Gokkombo Gudal Ɓokki mala duranayi fagganago jamgo anda jote ɗum mbin hakkude ceene e ɓalajol to tabat fuɗo huɗo beele boli saro leɗɗe mbirto ladde moro on saaha e nabine jaro yo jamre nden